nelaade muɗum en jetti jinnaaɓe meɗen en gadorima mawɗo galle o bamen Ali Diba yo yurmen Allah wonema en calmini mawɗo galle o jinnaaɓe men Alhaji Habibou Diagane yo Allah juurdu gurdamo kamo e bandiraɓe juurde foof en calmini mawniraɓe men wonɓe ɗoɓe foof deede Samba ha ɓurɗo famɗude e nder ɓesgu he foof on fof on calminama on beltanama e bandiraɓe men enɗan men sosoɓe ono fof on calminama ko alda e paltor bandiraɓe men enɗan men sumar naɓe onon fof on calminama ko alda e paltor Hammadi Hunar naɓe mi salmini won salminago teddugo wondugo e needi mono fof mi tawi ɗum ɗo jooɗi ɗo mi hokki ɗum juuɗe ɗiɗi yo jaam kisal yo wone mun en jetti Allah e nelaade muɗum en jetti jinnaaɗo men mo derden ɗo bamen Mbondi Thiama Dabo
et notre grand frère, mon ami, le grand photographe Abou Konaté. Abou Konaté, gorko mo nyiten do horne wo hewi nen tona neono wo jino esi jo photo ndani be monjido nyaa por yoro mo horo Konaté, merci beaucoup. Mi salmini monirabam be darti mi gila komba o fuddi gila modo caga leydi so mi limita mi juma kambe fo be ngandi be kaldan be ina ngandi koyo munen be darima be dadima tuki suma ha nangi muro ha 20h ha 22h ha minuit minima be gondido kalto fodi yehede no fodi fiwonirede ha be dari hen be nen do e hunade be nen caga leydi ono fof ko alda e paltor on jaarama Allah yi golle modon Allah yi darde modon Allah non joyi jobdi mojiri yo Allah yobon e bandiraabe rewbe e seylaabe e minniraabe hunarnaabe fuftan en general mon fo dari man darde ne fonno darade ne hay ko waawa waade wadi won habaabe hen sababu ne meden won dugdaabe hen sababu ne meden be mi non kal ko jidda ko jidda ko waawuma dum non yo Allah yiden yo Allah yitti aniya ja faandare on fof on jaarama bandiraabe rewbe seylaabe yaadibe hadiye jagana yibbe hadiye jagana yo jame kisal koy wonde modon la jeunesse de Hunare si présent on fof mi chalmini won. Je suis avec vous de tout mon cœur kala no jiddon e kala no jidirdon kine bamto wuro ngo e jeunesse rewbe o may ndaro hen mbadina so haaji to Allah inshallah rabbi e jinnaabe mawbe yumiraabe fof en jido yumiraabe nene njaade meden sabu non ko sabi Allah fof ko sabi Allah ala hen choodaado ala hen puntaado ala hen forsaado kuyde sabi Allah e jogade men jikki e yaakaare sen garde murgo ma wurgo ya yeso ma wurgo feew ma wurgo bamto wara Allah bonu jikki o nyalawmo hande non ko nyalawmo weltaare ma mbien jamma hande ko jamma weltaare sabu buri foti de aduna ko danje wune Allah hokki on wune o wana gollu fo danya wana liggi fo danya kon sa liggi ma adani ina weli no en beltima hande ko kebden ko Allah e nilaado dukki en e darne modon e tinnare modon dum non yo Allah yobodo mo jere amadi hunarnaabe odon dewe mi nyamande de odon dewe mi nyamande so haaji to Allah mami yoba hawe do beccet soola jabi inshallah rabbi sabu on dokki kam koye modon fullaaji modon faydagal modon bimaagu modon neddaagu modon dungu monjaagu modon ah hamadi hunarnaabe wallahi billahi mo mbelto soola jabi inshallah rabbi won yimbe en mbiya politique ko fenaane politique wona fenaane so tawi non neddo ko penoo so naati e politique finalement ko beydo so tawi ko kaalo gonga so naati e politique gonga mako beydo kono politique wona fenaane penoo ko penoo tan mo fenara fenara hamari hunare ko do kalmi e galle bamen aldiba e yurmen Allah woni mako mi halara yo welon taw mi wadata mi fundata won jamais dans la vie Allah kaldami ko mi waara mbi ko mi waawa kon hunar naabe hay ko mi waawa sun paye do kesam Allah wona ko mi waawa mi wadana on haa berde mon buuba inshallah rabbi ngono den koy campagne campagne min benni gasi hande kuccande ngol liggey ina gasa non e der campagne wasata to neddo fergiri e hala ma to fergiri e neddo hala nde welani dum non en nyaaki ben yafuye ne on neddo timani min toom ga mi yir lima mi yafima der e bowal on nyaagam yafuye on wudar lay fof Allah jaaram on jaarama golde teddi meli yodi feewi fof non ko onon badi yo Allah yobodo mo jere ko kando me campagne ko ha joon ko hen ngarta mi seeda pour man famde wona hala campagne en kebine wiide campagne meden jidden Hamadou Hunarnaabe gonen tamande wotere ganden enen jidi yumay baba ko jamtan heje meden
engala soninke en gala mabo en gala sak en woken yimbe baba adama du gumiden no mballundiren wadira kindiren ha yimbe nayi no gurti ko en fo gumiden no ko goro non tinundiren ko e meden mojundiren ko e meden ka sa usude bande sa usude bande ko hore ma gusuda dum non batten hakino feewi ko kaleten toujours hala bonka mojjani kala mbida bande seyli ma giduma hore ma mbida kadi en jarnima be jaadun ne ne komba he fof kamel ko be hunar nabe ne monir mo hunar naaju ni kamel wonko be jinno wodene wuro go mata no Allah wadi no wela eno welira eno kude mojjirde ni en jettir dum Allah no feewi kamel be jaarama no feewi ko alda e paltor kam fof salimira juuman kam fof en bune campagne meden man jewde financement pour les femmes hande dum buri wonde programme am so Allah jabi jabil sabu nenaado Allah sallallahu alaihi wasallam onon rewbe hamadou hunar naabe enen yumiraabe meden hamadou hunar naabe et surtout la jeunesse des jeunes filles très belles très talentueuses ma financement ardo so Allah jabi inshallah rabbi mbawon ligade naftor don e onon beskuji modon fof suhabe worbe be mballe chadele gonne dode leydele men keftade gese men keftade arani nawa bangi goddo ina naftoro dum fo so Allah jabi inshallah ma ndaro hen ha Allah gaynanen kemen fodde ne podden hebde ne taw ko dum lawol gonga taw fenane ala hen taw funti ala hen so Allah jabi inshallah rabbi tinude den no feewi tinude koy meden jokken ende meje meden surtout ça aussi nando ala ko danja buri bande bande non foway e mo jidda kosam ma mo jidda djijam kala jiddo mo jidando ma mo dinda yitte ko bande dum non enen hunar na fof enen jidi yumay baba ken bandirabe tunundirene koy meden nden wonto gonno o min gamdo gonno mi toujours do gommi o mo gondunomi non on yalti yehi bangi goddo wonko waano wadde nden sabu nedo somo ardima sa wi ar wad won gede ma wonno yira dum ta gile nden non wonde ko nyinden wadde ko mi waano wadde joon non e kattande Allah e nelaade mudum Allah wadi no wadirni ko dum muri mojjude en goni independent ko yemeden kala ko jidden may mbadan wuro ngo so haaji to Allah inshallah rabbi wana hala campagne wana hala politique dum non tunundiren ko yemen no feewi kadi en jetti Allah bandira men seyla meden wome ciagal leydi be gaddi hen ballal mabbe no feewi e mbadi en moyengaji mabbe no feewi ha gaddi de nyaara yeso alay sago non alay sago mi haldo inde hasko yimbe dido ha yimbe tar jafu don kam hen non onon be mi halani be onon buri daraaji ni sabu wonno ko ina he awali no gimi wombe dobe kambe non be kewani dum na yalla so mi limabe jaxude hen sen non kono mo frère mo nemi hamadi kide ono fodo ngani darde mako hen finde majum panel ngel jido ngel kango wadi ngel Allah wodi en andi de wala ne mitinani ni kango wadi fo kango wadi dum na hamadi kide a jaarama yo Allah yobe mojjere ane bibi hunar nay fof wamme dowla amerique wamme europe wamme asie kala debi hunar nay to wali ma bi afrique yo Allah wo humtu haajudi Allah newna no mojjere e mo frère mo nami adama sambil nyang adama nyang ko gorko tinima wodi fodde modum e devoir modum e mo frère mo nami isa modi to pointe noire bedo mbeltidi am no feewi sabu webani gumoda ndaroda silema ngon ciagal leydi ngita kalisa e nulluma ya waltoro campagne dum ko yidde sabi Allah won don e a jogade ñorto mojjo so tawi wuro ngo are juude meden may no ngollu wuro ngo bamto wuro ngo yaare yeso dum non yo Allah wallune hen mi salmi l'ensemble hamadou hunar naabe fami jagan naabe ala jobdi modol kala ko mojjanno kala ko sigganno kala kidi yonnanno kala kidi fewnanno bisu kamba hunar naabe on ñamli jagan naabe mais on ñamli
yoba ba timma so Allah jabi inshallah rabbi ne onno ko jidon do ko fof allene wela jinna ben bela munira ben bela so be bela no ko mi waddara do hande mi darro e modon dum non en jetta Allah jetta jinna be e munira be wona fo yo Allah yo mo jertete ko dum ngonyama be gildum fudda jamma e nyalama suba e kide ay gorma be danaay alandi wiri fo ndardoda e bande yen sala yi djumma nyaamu jiamone sala yi bangena ndiamone sala yi jiamone mon fof ene jouer un role mo goddo jouer dum non ale sew kebendam min mi ala len berre didi wallahi medan lelari mi hakkas mi danaaji den non bod andi ko Allah wadano wadi gayni woli ngumane ko bamtude wuro meden Allah woni koy bamtare en toñani en kaba en jattaay yidi ndaw hudaro bamtude Allah ko do wonto bamtare woni dum non vraiment Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama tinude koy modon mbade organisation lede de mi halni won neddo wa hukuri me fof hay gor wa hetane pabi ndungu kon sey on mbadi organisé légal on padi pelle modon hadi financement o arde on ko biine mi lede ko ndokke ndadira kessuji munen sak lewru to odon jodo odon jewtida ko dum nafar hen temen nayo ujunere yo chodaran ko kredi ma ko sam gasi kon sa wali neddo no liguri bur wadde important kado kala min ko Allah kalde mi sey ko mi funti won ma mali ko wodani election wana wodo tan wodi election ay gondi ni ngaro e so wala on kalmi do ko so den ari bi ala mina funti min sabo ko kalo da wadani mi wana kalo ko wala ta wala dandina hen kalo kalmi bodi yenana to Allah mi wala inshallah rabbi dum do ene politiko fudinde mon nami mon frère min kibi yewtude ko heewi woni le grand journaliste Oumar Dor Koumé Awiyama Koumé oui gunaare burni mo woni fo aduna on dami mamami oui aska an adami ni gagnade be mi grand Oumar kaldo khadiam nadi nokku may wad analyse wad réfléchir mi jewa kaldo ngandumi mo naata mo dandi mo yalta kaldo ngandumi yalta ta mi naata sabu politique on wado politique nara taw jaltata tampa tampine bondumen dum jarani dum de minde mbadem engagé de mon andi inshallah rabbi may ngagno no Allah hokendamo c'était un jeu de collectif mon fo bangé mo hendo wadi fodde modum wadi faydagal modum ha kebden oro victoire mo alay département o sabu mi halde yimbe hewbe mi weli fof ko witi war dañado e hamadi hunare mi pourquoi mi sur plusieurs raisons mi monsieur le maire kango le maire hamo troisième mandat ancien directeur de l'onage ko ne bodo important kadi wada candidat départemental titulaire on fide mo e wuro mako wona hunde wemde nde wonno non duaw famdani barke famdani bibi non ko neddo heewi doli ko ko Allah wayi kadi wodi fo saha mudum bibi so tayi bonendo Allah inshallah rabbi mami ganyomo onon badum confirmer onon bede hudan rabbi tari bi do yalla yoba mojere bibi kam dum fokuri weldebe woni en cikki ma amadou gagnomi wona en cikki mami gagnom ko mbi ma lab so Allah jabi inshallah rabbi le 17 a 20h mo ngandu holmo hunar nabe namdi holmo hunare namdi holko hunare wi hunare wi yonti jusqu'à kala ko yonti fewat yodat yonti non enen jeneso ndarden pewoni no wuro meden yonti mawbe mbiyembe merci wonko mbadi
Merci Benjarama. Hande, c'est le temps de la jeunesse. Donc, elle est jeunesse, elle est soudée. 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 En Kaline aussi, une campagne Meden, je ne sais pas si vous avez un côté espoir. Chaque année, vous allez organiser une coupe, votre faillite, vous avez un jeunesse, espoir, haout, et vous avez un coin. En Kaline, une campagne Meden, chaque année, sur Allah, vous allez organiser une coupe d'une valeur de 1 million pour la jeunesse. Donc, on va dire sur la Jébé, Inch'Allah, Rabbi. Chaque hirane, ma Allah, on le nomme dire, Inch'Allah, Rabbi. Tu nous dis, on est quoi, Mordon? Toi, on est où le Meden? Moudine, où le Meden? Kaure, on est de Goro. Pour dire que ça a mon soirée, mon voyage au Vela, et de Yidi. Ce bending, on est en Yidi, mon baba, on est où le Meden? Tout le monde n'a pas le Meden. Nous nous sommes dire, on est où le Meden? Ari Hado. Yunti avec Jagana. No mimi hangi e changi niran bibbe amadou hunar nabe kala haaji bo gumman don intérêt général dum de pour demi kala haaji mo gardon intérêt général may ndaro hen balen katande meden so haaji to Allah ko heddi wonon ken joomiraabe endam socialement mankata kala wonen do haaji mo addi gadi may ndaro hen ko Allah don gaynara me ko dumun sago meden dumun yidde meden ko nyidden ko non yo Allah walen dum Allah wadi hen bural Allah wadi hen bamtare bi salmi ni won bi juri mon mi ala jobdi modon non ko narnaabe ko so haaji to Allah wallahi billahi ma berde mo mum inshallah rabbi sagataabe rewbe sagataabe worbe deribe kadi mi yewende on fof mon fof ande o yide mojere yo Allah wadan dum dum so limi tabe juumat yo Allah ko sawoji meden alo ko yide meden yo Allah ho galle o bu juri Allah beede hen barke Allah beede mojere nono ko yado o fof ko dogere dogo fof barke jindabe o dum yo Allah jundu ngurna mabbe Allah mojere battane mabbe en calmini mo wonen bokar gondo almaaji wadi hen darde wande fayide pour majum o noddi do jon joni pour wadi témoignage mbelema moko kangono haali hamon tagal Allah hamon tagal jene samade hunare hamon tagal Allah hamon tagal rewbe hamadou hunar nabe dum na hamadou hunar nabe min ngala ko wana onon hamine der berde modon odon der pital la meden kala haaji mo gardon inshallah rabbi fami o fof wana min tante ko min e fami o fof e endam dan fof ma min daro hen min dardo e modon ha berde mon buuba so Allah jabi inshallah rabbi